Voilà. Gis nga kii ma may abal téléphone, sama copine la, léegi la fi ñëw. Merci. Na voix an dey. Hette voix on kombo. Gis nga kii ma may abal téléphone, sama copine la, léegi la fi ñëw. Kombo nanata ka haala ɗo. Gis nga kii ma may abal téléphone, sama copine la, léegi la fi ñëw. Merci. Wo ko copine jo an on ni. Ko o ɗo luɓi mi téléphone. Joni noon mi holla on copine jo makko mo woni e innude on. Eyno copine jo makko on. O ino ko no yaadude. On anndi tooñe ala on. Aduna on tooñetaake. Ɓeyngu makko o wonda e jiwo, jiwo on nodda e walli inda ko rela mi ñaama. Aka, jooni noon, ko honnum servirata? Ko honnum servirata innugol min j'ai des millions d'abonnés dans les réseaux sociaux? Si tawi an o mo wonduɗa ko yo noddu o ɗo, o inna mo okkam mbuuɗi, miɗo nawni. Jooni noon yewtelan ko honnum servirata de se prendre quelqu'un qui est plus important dans ce monde? Hein? Haalanelan. Min mi lanndi tun an. Question réponse. Ummu ɗo. Akim no jogii 17 millions d'abonnés. Fewndo ɓe wonduno tawi mo dans les 10 000. Himo dans les 10 000. 10 millions. Fewndo ɓe wonduno. Kono hannde ndaare mo 10 millions d'abonnés tawa an mo wonduɗa on ko yo yaltu. Hein? Ko yo yaltu toro. Toro dey fii yo on tigi okkor mo. Wo non hiɗa jogii 20 millions d'abonnés. Hiɗa jogii kan 10 millions, mi annda 15 millions d'abonnés. Ñande heɓuɗa abonné o yimɓe ɓen inna ma félicitation, a innay ko abonné ji ñaamete. O jiwo sinano ɗum o nawnayno. O jiwo sinano ɗum o yaltayno kan innugol okkan 50 euros ko mi ñawndira reedu an ɗum. Sénégal no anndi ɗi mbuusuuji daneeji 100 francs. Hino ɗo ka o haɓɓi ɗi haa moƴƴi. Nde o innuno Ummu inni mo okka reedu an no muusude, o inni o jogaaki, hino mbuusu on, 100 francs ni. Oɗo mbuusu ko 100 francs, o mooɓindiri ko o mooɓindirta ko, o inni mo frac, o inni yaltu, jiwun kun yalti, hino kun, hin ɗon mbuusu kun. Hino ɗo cawdu ndun, a yii ka jogorto e ɗon dow, sa haɓɓi mbuusu haa gayni, a yii ka jogortoɗaa ɗon, a yii kun ɗo dow ga ka. Ɓe anndaa ɓen Ummu. Ndaare tristesse ko woni e yeeso debbo. Ndaare tristesse Ummu ko woni e yeeso debbo. Wo non ko oɗo jogii, wo non ko Hakim jogii 10 millions d'abonnés. Jiwun kun o yaltini kun 4 heures 30 minutes, 4 heures 30e minute o yaltini mo ka makko. 4 heures 31 minutes min ni, hino ɗo l'heure est précis. Ndaare yeeso jiwo on. La souffrance que la fille, jiwun kun ko kun wonno heɓude souffrance. Ndaare souffrance jiwo on. Ndaare yeeso ngon. Ay nay wona oɗo woni. On tuma himo pii jiwun kun haa jiwun kun no ndaari nokkun gootun. Ndaare gite makko ɗen. Ko ɗo ɓuroto yiwde image on ɗuma on iwi. Ndaare no jiwun kun wayi. Ɗum ɗo fop tawata ko o jooɗotooɗo innugol min la jogii 10 millions abonné, miɗo jogii 15 millions abonné, tawata hay 30 000 francs CFA alaa. Jiwun kun ko ɓe wondi kon fop, hay fus o alaa mo e waɗande, hay fus o alaa mo e jonnude. Min ni hay 1 franc, si tawi na goonga mi haali yo yaltu, o holla en preuve. O inna himo waɗani yimɓe ɓen. Miɗo arde. Mi holla on taw première vidéo on. Mo anndanɗaa hoore ma kun paykun. No jiwo on nde o première fois makko nde o nawni, nde ka on fuɗɗi wonde critique. Parce que ko après, mi annda après 3 jours, jiwo o waali feƴƴini. Après 3 jours, ko on programme ɗo waɗi ɗon hakkunde makko kanko e oɗo, o lati jiwo on, o inni mo yaltu ka yaasi. Hannde o jooɗoto ɗo waɗa le victimisation. Wasi ko kanko ñawndi jiwun kun. Hakim, meɗen anndi ko woni ɓaawo ton. La mort de cette fille. Menen meɗen anndi. Mi yaltinana on vidéo on. Bonsoir, Finé. Tapotez live on, s'il vous plaît, partagez mo. Ok. Anndi no woodi piiji bus ɗi anndanɗaa hoore ma, goɗɗo annday, kono a haalata. No woodi piiji bus, a annday ka hunnduko ma, woɓɓe inna wata haalu. Mais nde moment on ari, ko il faut yaltina, dégage oɗa, inna hey, parce que neɗɗo mo moƴƴa, neɗɗo ingrat jo, neɗɗo sa wondi e makko, ko ɗum waɗi mi innata ɓe joué ɓe PC, la plupart e mon, he, wattane yiila. Wattane yiila e ɓe ɓe wonɗon e jouidude PC, wattane yiila moƴƴa. Hannde ndaare ɗo Ummu. Onon ɓe wonɓe joude PC fop mi woni haalde. De A à Z, surtout noon ko homɓe ɓuri wonde victime ko rewɓe ɓen. Parce que oɗo nde wonduno Hakim hay 1 franc ɓurɗo fandude. Hay 1 franc o alano mo yokkude. Pourtant le petit on kuno heɓude o jonnata mo hay fus. Min mi sikki si goɗɗo nawni ko ya immo wallitoɗa. Ko arayno ɗo ina o ƴetti 2 millions o waɗi nden ñande. 2 millions francs CFA le même jour fewno jiwo on feƴƴinta. O ina ko kanko finance fof. Ko fii honnum jiwo on nde o nawnuno jemma. Nden ñande jemma ko fii honnum o jonnali mo mbuuɗi o yehi o soodoyi lekki. Et pourtant le jiwon kun ko mo muusu reedu. Jiwon kun ko ko muusu reedu. Min mi naali dey leydi wondi goo. Mais ndi leydi ka ɗum ɗo feƴƴi ɗon, ka junngo am. Miɗo anndi ko honno woni honnum ton. Ɓe jouwayɓe PC, rewɓe ɓen, ƴette carrière mon en jeu. Jiwon kun hay téléphone moƴƴo hari alaa, hay téléphone moƴƴuɗo hari jiwo on alaa. Miɗo anndi ko hombo soodani mo téléphone. Min nata ko kaarijo. Miɗo anndi ko honno piiji ɗi woniri. Jiwo on hay fus o joganooki. Jiwo on si heɓino problème, si o nawnino, ko yo noddu ka yaasi. O inna kaari fii Alla okkan 30 000, okkan 20 000, okkan 10 000. Haa nde o nawnuno, paykun sakkiti mo jonnande, mo jooɗii ka yaasi. Paykun sakkiti ko kun jonnande 50 euros. O inni mo mi nodda e weldiijo an ɗo jiwo, yahu waala ka makko. Fewndo Hakim balunoo mo. Ko honɗum waddi ɓe ko, parce que jiwun kun reedu no muusa mo, o inni mo fii Alla wallan, jonnaa lan, mi yaha mi sodoya lekki. Ko ɗum ɗon tun waddi ɓe. Abbe mi yaltina vidéo on, parce que vidéo on hino mo nder ɗo himo woɗɗi. Mo ka archive ji an. Ko appel vidéo ni walla wona appel vidéo? Mi suuɗi yes oɗo abba mi waɗani. Ko appel vidéo ni ka? Ko seede ko hollugol on tun, min miɗo humpiti ko fewndi. Ɗum ɗo ko appel vidéo ni. Ɗum ɗo ko honɗum ni Ummu no noddude hari toro, fewndo reedu makko ndun muusi. O noddi. On ɗon mo o noddi on mi hollata on ko kaarijo. Jamais. Kono on ɗon hino mo ɗo, hino mo ɗo, hino Ummu e on tigi. Hiɓe yewtude ɗo appel vidéo. Hari mo landaade mo. Mo innude mo fii Alla okkan. Ko nden ñande o jonni mo, tawi reedu makko ndun on tuma hino muusude ɗo. Hino mo ɗo. Ko appel vidéo ni ka. Ko hollugol on tun piihun gootun. Piihun gootun tun min mi woni on e hollude. Mi woni on e haalande. Ka mi won ɗo. Ka mi won ɗo. Mi haalata ko anndanɗaa hoore ma hara rewraani. Mi faalno haalde ɗum ɗo depuis fii honɗum mi haalaali ko goɗɗo noddi mi inni.